yande altine 18 lewru aranderu hitande ujune ɗiɗi be nogas e go'o motaji mawɗi rondoji dongle 30 ummi diga Garoua Boulay dillango Bangui ha République Centrafricaine hawtade be soja en ɗoftoɓe wiyeteɓe MINUSCA ha nder jahangal maɓɓe ɓawo ɓe eri kerol be kilomita 15 ɓe potti be soja en lundanke en jogiɓe balmi cembiɗɗi ha ɗon ɗum waɗi fiɗotiral hakkunde maɓɓe lañoɓe ɗiɗo piɗa be bundugaji Ousmanu Souleymanu be Baba Aboubacar soja en MINUSCA waddi pirowal pamaral wiyetegal hélicoptère ɓe rondi ɓen nawniɓe ɓe yaari ɓe ha sare nyawdigu ha berniwol Boire haɗaruji kam heɓaka amma alhamdulillah min nani ɓe motaji man piliyakani ya barka waɗi se komin bo mi wali jam ko ɗume wala fitina machallah ɓe itti ɓalji man min ɗo sifa traité man kadi machallah ise bo hofni man kadi wala fitina feere to alhamdulillah sawa alhamdulillah wannami lekki dama alhamdulillah ɓe wali jam fajira ɗo mi wari mi laari ɓe kañummi bo ha mi yettinano on kadi wala ko ɗume jotta kam min ɗon siba traitement man hakkilo to wodi évolution fu min ɗon matino on kadi machallah min yetti masine ɓawo piɗociral waɗi ɓe fasiti jahangal e non ɓe gayniti motaji maɓɓe fuu ɓe lorti Garoua Boulay ɓe jotti ha ɗon dede jamdi 11 jemma. Et c'est les camions qui sont rentrés, les camions qui sont tombés dans l'embuscade au niveau de Bagoua. Ils sont déjà de retour, ils sont tous ici à Garoua Boulay. Tous les 30 camions sont rentrés sains et saufs. Yande alat salinde motaji mawdi irim ɗiɗo darinodi ha berniwol Bangui ko watta lewru ɗi keɓi lawol ɗi garti en ɗo ciftora yande nogas e jeeɗiɗaɓre lewru ragareru hitande ujune ɗiɗi be nogas cuɓol ardugal lesdi waɗino ha République Centrafricaine. Diga nden soyne narral waɗi hakkunde soja en lundanke en be ardiɗo lesdi ndi wiyeteɗo Faustin Archange Touadéra. Diga nden kerol hakkunde lesdi ndi be Cameroun ɗo maɓɓi motaji mawɗi ko jillani 800 ɗo dari hakkunde Garoua Boulay Bertois be berniwol Bangui. Turtuɓe jogiɓe balmi ɗo tokki yerɓango lañoɓe motaji mawɗi patakeji ha nder maji ɓe kaɗa ɓe yahago Bangui be motaji maɓɓe.